صدق الله الفضيل مولود هيك ودي ويلو ويلو كيودو تو بانجي ملمة هي بانجي يوبودي تاقل لسوغا بي لكي بنال فوبي داري دادي نانجي كالاكو يبين تجامو المو بريسل اغاردو بول تيانو إدريس با نجيمي نجانجي مباجي مها جامو ويلي هاويل تيني كيني gardu gol tierno meden tierno amadou mokhtar kan ni wonde tierno cheikh oumar diatar moy lodi hikka wayli mono feewi no feewi sanne ko yo wadane bayana horko woni fimde bi maana meti meddo so wi la ilaha tagal tierno yaguba totil gongol tierno meden tierno amadou mokhtar kan yo udid hirdende ciano amad tidian ndaj jabi mo namdi kala julbe namdi no ko fate islam billahi tallahi wallahi mango allah e do gonti lahu ko yimbe jogiti dum tan ko no hala tan belka e hala mum walla fitirka e hala luji mum ni ala hen ciano no kudo hala tadu ey goddo namdi mete mawlud ko bida wala wana bida ko sikima taw o tama ke di uditen jende de ko wete bida ako bida atoko be biata ko kullu bida'atin dalala ko kullu dalalatin finna nga wonno min biyan mi goddo goddina ken nahu yobe ja kulluji no gas e jene gonde qur'ana di be jiyawo ton kanji kulluji di kanji fo mete koy alfaz ta'mimi in jaya walla ala be jaha kulluji tati di ganduda ko iwatun anil mudafi be jiyawo di ton kanji ko buri hen kam do sonna do ni kullu fo mo alla hale qur'ana ko yibbe fo kalde de alla bi qur'ana wa min kulli shay'in khalaqna zawjay Oh, yeah.
ikkadi en kebi hobbe imuribe en farayse imuribe en holland en verse ino wonde gam kono hikke en kebi ko do mantinido ko do teddudo gimmino en haa fuuta e kumba en wiye cheno malidja cheno malidja de ko yimi cheno malidja hali cheno malidja wajim alla e waji cheno malidja o welte de salat nodina hay goddo yidano imbare gam juuleede وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بندرابي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من شلمنيهم من شلمنيهم قول بوكين دمون يحتوى دمون إن جولك إن لاد الله صلى الله عليه وسلم الله عليه وسلم وقال الله كان يومني سباب جنة من هذا حالا نون إن سكتي هندي حالا كاكا ويباتا هندي تولي همينم كي همي بفوتا هسبة بميدا ناد ديد واللي ديد الله دي ونصاب توترا جل بادني تاوي ونا أبي كويدي تي ونا أبي دايني ونا فوتا بنغوني على فضو ديدو غري انغو دو غورو بلد سلقو دو بنغوني dono halaka kawebata woni kawebata ko weltare e kawis ina rinde on sayame weltare ko leddo wara ndo ay goto mi jida ko dum ina danyodo dum ina tawodo e siki ma rasul haali no fodo ngandi ko dum go alhamdulillah rabbil alamin non yettore wodi ni allah sabu jamma mawlidin nabi odo badado do hay e fuuta wonto hono o jamma weeɓa taw ko jamma mawlidin nabi sabu allah walli yimoɓe ɗo ɓe to yimoɓe ŋana wona yimoɓe andaɓe woni ɗo ko idris ba o ko minen mbaydiri amin ngalodir no fewi ko waɗata ɗo kadi meeɗi wonde zaman ɗum woni meccal ɗum woni somi wi ko jimowo tan tawata ko noon sabu gila fuɗɗi ko yimata ko fo ina nanni ina famni ina yetti ɓerɗe men enen fof ko jaarore tan faadi kala darinoɗo yo mawludu o yaaru yeeso tenti noon e rewɓe meɗen mi waniraɓe meɗen rewɓe bowniraɓe meɗen suddiɓe meɗen woni fedde mawde ene wonde fedde sukaɓe rewɓe wonɓe ɗo henna e nder duusen jaarore faade maymoudou gangi kañum ɓesgu muɗum dariɓe defi hirande mawludu gam kala garnoɗo mawlude yo waw hirtade Yunadimus musyaba madalayta
kasset mawludu o kumti dindu en wodi kala ciuhludo mo en way jokkondirde e l'équipeinal fulbe nodda biireedo adama kan numéro makko ko haydara nay jeedidi didi joyi e joyi jeedidi nay jeenay e jeego sun refti may farais wiye 0400 72 55 74 96. On jaram yal hokko en tawede o do saha buuri ko jofde aljuma ko nyande hen halla jippi o do kanye duru a wawata dum famde so wana mbiya tawde ko jama dum buri hande laftude e aduno kono fode sallallahu alaihi wasallam am ullon ko nyande jofde aljuma o do kanye duru o jippi e tillisa haymi on sa burdo labde burdo senade e dendangal tilisaaji dum wadi on sa holi dum tobbere nelado Allah sallallahu alaihi wasallam onati e redu nene makko sowra tilisa ko nyande jofnde aljuma nyande hen non Allah neli on sa malaikaaji Allah malaikaaji bi mbi adi ngulla makka fo nani e wo adno o fo nani be bi tanabahu pine hande hay goto to lero anna nur al khatm ay annore timmode annabaabe ko temedere annabi e nogas e nay ujunere annabi gande koy hande de o den annore den timmode jippima hande on sa e redu nene mudum kala dan no do sa yo fin be bi kambe no do be malaikaaji Allah an ko woni aqiru urne bahiru on sa o charte den dangal on sa urate urni ha jon urte kala ko urno urte hande umme pine labbine cuudi mon mberte kadi afri su sajadaaji mberte on sa tillisaaji me cadi duuji modon terto don holi on sallallahu alaihi wasallam annore makko jippi mandar no anani o wi wa qala lam la qala al malaa'iku abwaabu samaa futihat kadha al jinan wa nuru samsi fi ilami malaaikaaji Allah mbi ina jiya e kawniide on nyalaw walla o do jamma hande adi kabra be bi abwaabu samaa'i dendangal dabudi asmumuji fo de udditaama a asmumuji do sa cudaama di urnam di jalbinam Allah andi o sara sudri kanji fodi udditam ko dum ko wadi non sabu jabbade sallallahu alaihi wasallam be bi ko non ka ni jiyay on nyalaw bo fini on sa suba na ko sallallahu alaihi wasallam e der reedu nene mudum be bi Allah kadi o sa beydi annore nangege